أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Banndiraaɓe musidɓe juulɓe tedduɓe yeeɓiyankooɓe Ayaawo men Piindi TV, fa tabarakallahu, caggal nde njettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, njuulɗen Nela sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala mo ngannduɗaa dokkuɗo en ne'ma ɓurɗo teddude e ne'maaji, woni ne'matul Islam. Ne'maaji ɗi pop, kanji fof ɓuri mawnude heen, ɓuri teddude, ɓuri foorde ko ne'ma biyeteeɗo al Islam. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i kala ƴettuɗo diina goɗɗo mo wonaa diina l'Islam, o jaɓantaake. Ɗum noon, alhamdulillahi rabbil alamin, en njettiri ɗum Allah. E ne'ma mo ngannduɗaa ko ne'ma limanaagal, en seediima dewateeɗo e goonga alaa so wonaa kanko Allah tabaraka wa ta'ala, nafa dewɗo lorla mo rewaani so wonaa kanko, denndidiiɗo alanaa mo. En ceediima Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko kanko woni maana koohoowo men, ko maccuɗo Allah, ko nelaaɗo Allah. Yo Allah subhanahu wa ta'ala juul e makko, hisna mo, barkina mo, kanko e koreeji makko, surafa'u ahlu bayti rasulu bil haqqi sallallahu alayhi wa sallam, wona e koreeji makko, wona e sahaabaaɓe makko, wona e denndaangal maana jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe fof. Caggal calminaa e njettoor, en calminii, en njuuriima denndaangal khalifa men to bannge diine, khalifa men to bannge aada. Fa tabarakallahu, en puɗɗoriima maana ndee ɗoo yeewtere wiyeteende maana suukara koorka e nder nduu ɗoo lewru teddundu, e nder nduu ɗoo lewru barkinndu, taw kadi ko e ngoo ɗoo ayaawo habrirde maana Piindi TV. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hokku en waawde yuɓɓinde jeewte ɗe, taw kadi kono njiɗirɗen ni, taw kadi kono haanirta ni. Akhukum fillah al Ustaz Mansour Sall, khadimul ilmi wal ulama'i wal muslimina jami'an. Ko musidɗo mon, almudel mon, Ustaz Mansour Sall, mbinndaan ganndal, mbinndaan annduɓe e denndaangal juulɓe e kuɓtidinɗi muɗum. En puɗɗoriima maana koorka ka. Bismillahi rahmani rahim. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hokku en kadi yaltirde heen alhamdulillahi rabbil alamin. Allah hokka en timminde lewru ndu e dow jam, taw kadi eɗen celli, eɗen cellira. Kala ko ndewɗen heen Allah tabaraka wa ta'ala, Allah jaɓan en. Kala ko tata heen, kala ko juuma heen, kala ko fergita heen, Allah subhanahu wa ta'ala yaafo en, hafrana en, enen e kala juulɓe. Musidɓe juulɓe, nduu ɗoo lewru wiyeteendu maana shahru Ramadan, lewru ndu ngannduɗaa ko lewru koorka, ɓure muɗum, hay so tawii en mbaɗii heen maana émission ŋaaji jeewte limti limtinɗi, en mbaawaa huɓtidinde ɓure gonɗe heen ɗe. Kono en naatat e toɓɓere mawdu'u ko faati e ɓure koorka, inchallahu tabaraka wa ta'ala. Nde wonnoo Nela sallallahu alayhi wa sallam o wi shahru Ramadan, maana lewru koorka ko lewru yurmeende. Lewru koorka ko lewru kafraangal, ko lewru momtaneede, yaafeede denndaangal bakkatuuji. Lewru koorka ko lewru tuububuya, ko lewru maana tuubande Allah. Denndaangal bakkatuuji ɗi neɗɗo o maana wannoo ɗi o faggitino, o tuubana heen Allah subhanahu wa ta'ala, o imsino, o hebbina waɗde istighfar, o ñaago heen yaafuya. Ɗum waɗi o wi kala mo tuubaani e nder lewru koorka, ko holnde o jogori tuuboyde? Kala mo tuubaani e nder lewru koorka, ko holnde o jogori tuuboyde? Fa mata yatuubu? Ɗum noon tuubanen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala mo ngannduɗaa, yabsutu yadahu bil layl liyatuuba musii'un nahar, wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuuba musii'ul layl. Mo ngannduɗaa nana werti juuɗe mum, ene wiya onon woofannooɓe e jamma, pecce jamma, maana so yi haa beetawe, Allah subhanahu wa ta'ala maana nana werti juuɗe mum, wiya ngare tuubane kam mi yaafo on. So tawi maana yi haa maana jamma, o wiya onon woofannooɓe e ñalawma ɓe, maana bakkodinannooɓe, ngare tuubane kam mi yaafo on. Ɗum noon tuubanen Allah subhanahu wa ta'ala, lewru ndu ko lewru tuubabuya, ko lewru kafrangal, ko lewru yaafuya. Ɗum tagi sahaabaaɓe Nela sallallahu alayhi wa sallam e nder lewru koorka, so tawi lewru ndu maana jariima, aɓe ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jaɓan ɓe denndaangal de maɓɓe Allah. Fodde lebbi jeegom aɓe ñaago Allah yo Allah jaɓan ɓe. Shahru Ramadan, lewru koorka ko lewru maana hafrooru yaafate denndaangal bakkatuuji, denndaangal goofi, fa huwa shahru tawba. Fa man lam yatub fi shahri Ramadan, fa mata yatub? O wi maana lewru ndu ko lewru jaɓaneede tuubuyaaji. Kala nde tuubanɗaa heen Allah, tuubuya laaɓɗo cer, nimsuɗaa e ɓernde ma ko mbannoɗaa ko, haa ni no a waɗaani ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala ene yaafo ma bakkatuuji mbaɗnoɗaa fof. Ɗum tagi o wi noon, kala mo tuubaani ko adii lewru koorka, haa Allah tawni mo nduuɗo lewru, so tawi o tuubanaani heen Allah, ko holnde o jogori tuuboyde? Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Oɗo aaya ene tawee to e Suuratu Nuur. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, maana tuube, nduttoɗon e Allah subhanahu wa ta'ala. Onon pop wonande juulɓe gonɗinɓe Allah, mbele jo oɗon male. Ɗum noon yo Allah subhanahu wa ta'ala wattu en e ɓeen. Shahru Ramadan, lewru koorka, ko lewru ndu ngannduɗaa, lewru lamndiindu ko wiyetee ko ikhlas, denndaangal dewe Allah pop ene lamndii ko wiyetee ko ikhlas, maana laɓɓinande Allah, maana tabaraka wa ta'ala, ngal ɗo dewal. Kala ko ngollata yo won tan lillahi tabaraka wa ta'ala. Taw a faajataaki heen yiingo, a faajataaki heen tineede, a faajataaki heen maneede. Woni njuulu mum, woni koorka mum, woni askal mum, woni hajju muɗum. Ɗum tagi o wi, "Faman kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal amalan salihan wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada." Kala joortiiɗo ma hawroy Allah subhanahu wa ta'ala, yo gollu gollal moƴƴal. Gollal moƴƴal ene heewi maana façon ŋaaji. Kala façon golle moƴƴe ɗe mbaawɗaa gollude, maana gollu golle moƴƴe ɗe, nde wonno aɗa jogii fimde, aɗa felliti wonde ka kawroyo e Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. O wi taw a renndidinaani heen Allah e hay huunde. Ɗum tagi o wi laɓɓinde dewal Allah ko kañum woni ruuhu denndaangal golle moƴƴe, ko kañum woni coktirgal, maana ngal neɗɗo ene udditira denndaangal damuɗe moƴƴere, maana ɗum woni dewal Allah. Ɗum tagi joomum ene foti tinnaade heen, toppitoo maana ɗee ɗoo dewe Allah. Joomum toppitoo ɗee ɗoo dewe Allah. Ɗum tagi noon o wi maana koorka ko dewal Allah laaɓngal, ngal aldaa e yiingo, ngal aldaa e sirku. Maana so tawi neɗɗo o, so tawi o hoori e lewru ndu ngannduɗaa nduɗo lewru teddundu, maw heɓ ko wiyetee kafraangal Allah, yaafuya Allah, maw heɓ yurmeende Allah, maw heɓ kadi ko wiyetee ko attaqwa, kulol Allah. Nela sallallahu alayhi wa sallam kana yubashshiru ashabahu bi maji'i shahri Ramadan, fa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, fa an Abi Hurayrata qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yubashshiru ashabahu, qad ja'akum shahru Ramadan, shahrun mubarak, iftarada Allahu alaykum siyamahu, yuftahu fihi abwabul janna, wa yughlaqu fihi abwabul jahim. Allahu akbar. Maana Abi Hurayra o wi laatinoma Nela sallallahu alayhi wa sallam, omo weltiniranno sahaabaaɓe. Omo weltiniranno sahaabaaɓe makko, ɓe wonduno, ɓe wuurduno e on ɗon zaman. Omo weltinirannooɓe, maana nduɗo lewru koorka, so tawi lewru ndu, maana dariima. Omo wiyannooɓe, yo ngannde de, ari, maana on, Allah tawni on nduɗo lewru wiyeteendu lewru koorka, lewru maana shahru Ramadan, lewru ndu ngannduɗon ko lewru barkindu, lewru waɗaandu barke. Allah subhanahu wa ta'ala o farli e dow mon hoorde maana nduɗo lewru. O farli e mon kaa ɗo koorka. O farli e mon hoorde maana nduɗo lewru. Kadi lewru koorka ene udditee e mayru denndaangal damuɗe aljanna. Denndaangal damuɗe aljanna pop ene ngudditee e nder lewru koorka. Ene jeyaa heen kadi moƴƴere e njurumndeeru Allah, e ɓural ngal Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e nduɗo lewru, denndaangal dammuɗe jeyli jahannam, kanje pop aɗe ngudde, kanje fof ɗe cokete e nder lewru koorka. Hay dammugal gootal uddittaake e dammuɗe jeyli jahannam. To bannge aljannaaji noon, denndaangal dammuɗe aljanna, kanje fof ko ɗe gudditteeɗe. Hay damal gootal uddotaako gila fuɗɗoode lewru ndu haa wattande mayru. O wi denndaangal seyɗanuuji, maana ene tonnge, ndumbe haa lewru koorka ndu maaya. Denndaangal seyɗanuuji koko ndumbate, maana tonnge. On sahaa, kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Wa fiihi laylatun khayrun min alfi shahr." Ene e nder nduɗo lewru koorka, jamma mo ngannduɗaa, jamma biyeteeɗo Laylatul Qadir. Jamma o ene ɓuri fodde lebbi 1000 ɗi neɗɗo rewi Allah, taw jiida e jamma gooto, jamma Laylatul Qadiri, mo ndewɗa Allah. Yo Allah hokku en hawrude e oɗo jamma, yo Allah tawnu en oɗo jamma. O wi jamma o, so a rewi heen Allah, aɗa, maana mbaɗa kono dewɗo Allah fodde duuɓi 83 e lebbi, maana 3 walla lebbi 4. Par ce que maana duuɓi 83. Taw aɗa rewa heen Allah, te ko ndewɗa Allah ko fof Allah ne jaɓan ma. Oɗo rewa Allah e jamma, oɗo jamma gooto biyeteeɗo jamma Laylatul Qadiri, ene ɓuri maana ko ndewɗa Allah e duuɓi 83 e lebbi maana 3. Ɗum noon, tinnoɗen heen no feewi, nde wonno lewru ndu jogoɗa heen fimde, jogoɗa heen fimde tiinde, jogoɗa pellital, maana e dewe ma Allah keeriiɗe. Cohlira ko wiyetee ko istighfar. Cohlira hebbinde waɗde ko wiyetee ko salatul fatihi walla salatu ala nabi, kala salatu mo mbaawɗa kebbina juulde e Nela sallallahu alayhi wa sallam. Sabu lewru ndu ko lewru barke, lewru ndu ko lewru yurmeende, lewru ndu ko lewru daraade e waɗde naafilaaji, lewru ndu ko lewru rimɗineede e denndaangal jeyli jahannam, lewru ndu ko lewru dokke, lewru ndu ko lewru ndu ngannduɗaa ko lewru moƴƴude e moƴƴinde. Ɗum woni nduɗo lewru ndu ngannduɗaa ko shahru Ramadan al Mubarak. Ɗum noon, laatinoma salafu salih en, moƴƴuɓe ɓennuɓe yawtuɓe ɓe, yad'una Allaha an yuballighahum Ramadan wa an yataqabbalahu minhum. Aɓe ñaagotono Allah yo Allah hokkuɓe hawru tawtore nduɗo lewru, maana wiyeten shahru Ramadan, Allah kadi jaɓana ɓe kadi kala ko ɓe ndewi heen Allah. Ɗum noon, enen ne, eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala kala ko ngolluɗen e nder nduɗo lewru, juulɗeele men, koorkaaji men, naafilaaji men, asakeeje men, denndaangal moƴƴere nde mbaɗɗen heen, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓan en, enen e kala juulɓe. Inchallahu ta'ala noon, hojomaaji men ngasi haa laaɓi. Ko ɗo min kaaddata e mon. Fa tabarakallahu, en njetti caméraman o. En mbimo yo Allah yoɓ moƴƴere. En njetti kadi wonan ɓen toon to montage. Fa tabarakallahu, yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e jobdi. Yo Allah waɗ maana peesirɗe, maana moƴƴi maɓɓe, jicca maana e bonɗi maɓɓe. Bi jaahi seydil wujud alami suhud. Inchallahu ta'ala ko ɗo min kaaddata e mon. Kala ko rewi laawol, kala ko feewi e yewtere, ko iwri to Allah tabaraka wa ta'ala. Kala ko duuma, kala ko tata heen, ko to amin kaala o, nde wonno bani Adama timmaani, tabitaani. Wa an nakunu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Inchallahu ta'ala, yewtere men aroore so hawri e weleede Allah, ma en naat e ko yowiti e holko woni koorka taw, holko wiyetee koorka. Inchallahu ta'ala, assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.